Fulɓe Najeriya haa ma e Afirka, to coodooɓe na'i, to coodooɓe baali, kai har ma e be'i, har ma gerooɗe e woodi, e woodi kosam e nebbam na'i. Dr Abdullahi Bello Boɗejo, laamiiɗo Fulɓe, waddanii min. Ngo heɓaama ngam hawtal hoore Fulɓe Afirka. Ngam non, taa sooday ko a sooray, ko giɗɗa pat a heɓay ɗum nder luumo Maaliya. Ngo'o luumo les ardugal Dr Abdullahi Bello Boɗejo, laamiiɗo Fulɓe Afirka ko kuma duniyaaru gaba go'o. Dr Abdullahi Bello Boɗejo, laamiiɗo Fulɓe Afirka.